Bayan bagi sudah dan kas bagi media jam. Haju ni kahari bemai sila bemai pandan bi pullo kero sur inde ma welto e kero to banda o welto kala mi aduna ko jiida ko e nyalaade wurde bonani mayde bonani buri bonda ko wadi nyalaade so neddo wuri aduna sina ka so mayi majji daje holla buri ko leyo to ki doktor wasno jaati ki dan mi satun ladanata partu jene kalda ba abu alasan wi bagere dangal sawal ci deuxième phase wi sukabe mbabe jodo daabe dobe wi ko sehilaaɓe makko kadi ko yidɓe makko o wi sukaaɓe fuɗi weltinirdeɓe ɗoɓe o wi wallahi ko yiɗodirɓe tan joni ɗiɗo hande o wi tamamandi maagu to e tesiɓe e dow inde Bacoumba Diabil e ba Nenel Diabil e ba Nafi Galo e ba Aminata Galo inde mabɓe ƴettode mabɓe wona hen mbaɗi bille koyno jamal ɗu keɓiɗi lori kini kosuɗi gallaɗi hewɗi o rokkima ɓi nagge wa pullo ba a yibbi mo wata ko wona jikku moƴƴude ko jikku bonde kadi ko jikku ko jiiɗa heddi moɗi kala ɗon so ɗum mal ba tan adi nanede adi eeda ɗi hokkede o kamo wawi jogaade soynoyi ɗe koye comsiyo toyiɗe koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha balle tan ɓuural ko jiiɗa ko e ndunu barke muyne ñalade soode pullo ba par toujours en jokki yewtide e ba abou alassane docteur wasɓe jaatigi ɗenɗime fof to pullo jewteteɗo o joguiɗo halata ɗum erede e dow inde ba Kadija Dani boɓe noddirta darogal pulago e Jawa Maydam ba Fatimata Alpha soji ba budal yimɓe maɓɓe jettode maɓɓe waɗa ujunere ɓuuɗe weltare wonda bandiraɓe ko belteɗi ba ayi kaset ma o waɗi finde gare mo woni adata yimɓe jeehe mona nawata yimɓe so dimo woni nane ay so dimo woni jeeya toujours en kalde Diallo Adama Sali o dirteɗo pinoyel so taw woni ko ndimagu ha mo joɗotiɗa hande kadi kasaɗo fay heɗoyede ko to e nokku meɗen jeeteɗo a yettanima nokku biyeteɗo Gurel Falli leydi aynaɓe nayyi o waɗa 10 000 francs CFA ujunnaji ɗiɗi mbuɗi koye weltare wonda bandiraɓe ko belɗiɗo Diallo ko gelen soɓeɗa korlal joola salifaji dande ba abou alassane uysule kadi windama ina hani waɗe temere waɗa ujunnaji ɗi ko temere wonda bandiraɓe ko belɗi so dow wuli les wuli kam mo ngabbetake ali dawele kañal rama ibn amru kata kañal wattake mo jennetake bonɗo kadi manata so joyi jane dimagu jeegom jane jokkol dimagu o lattinimo jokkol o tunimo perguiti e tebbi bodi worɓe naate guna bay gunta jeeren saɗa mora moolo jambaro
se meɗen canan ɗo ko pulagu e ndima burgo fullo haɗata hulata kanata fistata aadi Allah bonanji ko ɓawlani yeso janggani hoɗiɓe gadda tawa nafa tawena ko wonde humta haaji a yide wonde e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan sa iti kase ɗo e nokku meɗen biyeteɗo nagar a nawi ɗum ha nokku biyeteɗo haamu pulagu gonɗo toon gorko pullo e debbo pullo kala beltotoɗo e bande hemin belti wonde jooɗande biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan ko biɗo ne wawi ko wa daga tajamal gogoro sibila kono joni faali faaliɗani ba ene kalda e ba Ousmane Déme ba o wi gorko pullo jeytoɗi ne wawi tawa o anda pullo ni kono toniɗo pullawo sekama ko pullo tawete to e dow inde bayero fate ɓaye ñamde tagi ñamde jangallah wal albakende lubboye jaali wojitani Diallo Coumba Ndiol Bilal Birama Jinere ɓe goccetake ngaari e bayero fate wojitani laamu Altuma Booli e bari Maka Jooto e bari Ceerno Jooto o waɗa hen ƴeeta o wiyetemi koye weltare kanko ba Ousmane Déme Ba yidde wonde e fodde wonde e hande wonde fof wallahi wonde nde tan ɓuuri ɗum o dañjo gonɗo karansire jelluwar dogani ñallo mi yiwani ñaago tame tawa nafa tawena fof wonde umtaaji partout enen kalda e ba Abou Alassane jewteteɗo ine woodi sukaɓe dagganaɓe wejita Diaw Idrissa ilo e Diaw Jiminaɗo ilo e Diaw Demba ilo wejitani so Demba Damadi e ba Adama Samba moƴƴirteɗo journal noto e tamaman sukaɓe dagganaɓe no foti o waɗa min ubiya ujure ɓuuɗe weltare walla bandiraɓe pepel ko Babou Alassane sa fondi ko fote ko fotani ko ɓuuri ko cikkat kono Adama so mbayinana kawruji tappama e nama ko yiyade ñaade pour ba ayi ko neɗɗo yittoto e galle mum haare ɗum hewlelo a joni Mamadou Kelle gaare galle weeli min ƴeewi min tawi ɗum ko welde ɗemgal so galle weeli arete so metti woore so ɗimo moƴƴi batte so boɗi kadi woore ɗiɗi fof so ɗimo moƴƴi walla yetta ɗum nde taɓata en kalda e ba Sara Demba e dow inde Diallere Gebba wojitani e bayero faati Babou Alassane gorko pullo jewteɗo e tamama kadi jonde jooɗi nde waɗa gayton 1000 francs CFA e weltare walla bandiraɓe fof beltino aduna heedi tan ayi heedi pulagu heedi o bonani pullo ala nan sona koye wayi kono ko sam ɓiɗa ɗam ni kala ko jiiɗa ina bawla heedi aduna way kono sinamani mbi kono waɗani wallahi ko ɗum yelta pullo ba albandene mbaɗi ko soɓata koye mayre mane jam so jamde jam ñalawat tawana ko tawena ko de wurtaji baban sagataɓe solade natama yiwañago tono sade natama timo dabɓa yi
kalda e Babou Alassane gorko kulle jewtero weltinani ɗuminiraɓe Ba Moussa Alassane e Ba Oumar Alassane Ba Galoy Alassane e Ba Samba Alassane e Ba Kulle Alassane e Ba Kumba Alassane e Ba Sira Alassane e Ba Mamoudou Alpha o waɗa min wi ande bandiraɓe ko beltiɗo kanko Babou Alassane Ba ɗon moso ɓene canan ɗoɗi ko pulago e ɗimaɓe so yoɗi wiya hay so suusi wiye hay pullo so moƴƴi wiye hay pullo so pullo koñi waɗi kona lawol gonɗo ala ɗo bakiɗo ala ɗo dimboliri ala ɗo fodde wonde hande wonde fof wallahi wonde tan ɓuuri andi wona ko nafno bawɗo battile lamɗo subhanahu wa taala gonjo ko bolano be sipop laba jumona ko na ko no nantino bawdo bakino lam subhanahu wa taala sa dawti kasado ha gure men dennagal mi yeno ton be e mawna e won ton be ba ma be hoddi ma yaadi be ma yi pullo kala to inde ma yel kala mi be ton don ande ba aduna way kono sinama ni nden foko waɗani fi ɗum yalta ɗum ba ayi saɗa yewta tawɗo yewtede saɗa bata wallahi ba tawɗo batede Babou Alassane aɗa woni hunde ɗa woodi wuɗa fannani inde ma nde wona jogga gore leydi so gori fini subaka fi babɓe ko jom diwan fo ina fota kono si sama waɗama saɗa jiɗanɗe tan goto ne wawa ba yujune kalde bilal birama jinere men wa saga gaari jallo kumba jorol debbo pullo kan wonani pulaar o yitama man sukaɓe wonɓe fulɓe jooɗi ɓe ɗana tawdara kasen o e dow inde bayero paate o yitani jallo yero gedda e Ba Ousmane Demba e tamaman kadi jooɗi ɓena tawdara kasen o hay goto paani indi mum ɗum yettode mum waɗa kayitol 1000 francs CFA e weltare jimmere jodol fooli bakkaba jontade joom sa karantiri ko jallo kumba jorolo haɗata ɗawata bonnata jikka ala bonani jikka ɓawlani yeeso a jaggani ɗum gaddaka jallo albarka ina mbaɗi kono keɓata ko e mere mere ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan aduna ko biɗo ne wawi ko wawa gonɗo alaɗo bakkilo alaɗo dimoleri alaɗo dimo ko fotan tamini alaɗo nde tawno so dimo anda ko foti ɓerde muɗum watta ko pallanteje ɗi fodde ari rewa hen sehilaɓe ma e bande ɗi ɗum ɗo keɗotoɗo yimɓe ma welto keɗotoɗo bande o welto kala wettire jonde joɗande Babou Alassane
kalde billal birama jinere be ko setake gaari ko adde ko sona bansari ko ko pade bandu jallo ko majorul jallo weldinire do jallo kaalido jorol e jallo godi jorol e jallo dena e jorol to e ceni leydi aynaaɓe nayi ɓe tawete o wi hakke no andiri ceynel naaɓe ina jiɗi baguele tangaru e woddiɓe mum o wi tamaman kadi ceynel naajo o waɗa hen compolen basak nawana reɓe wambaɓe ɓe jallo debbo pullo ko haɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonani jikka mawlani yeeso jallo kumba jorol o bonnani jonko a bonnani oro a bonnani ren ko heewi ne wiye ni tawi inde bonde hen gotel leydi jallo albarka wata bonta ɗum kalde e ba Abou Alassane kanko ba Abou Alassane o wiɗo jallo kumba jorol haali haala muɗum ha jomiɗo so letere windama ina hani waɗe temmere o waɗa 1000 ugiye ujunere mbuɗu o waɗa kadi hutte masan ba gorko pullo miijiɗo ko boni ko bonani koore ma bon ala kare dumal sona laamu Allah ko bonɗonna ɓural en ɗon barke muyne ñalande soode ba a wasani ñalande ɗimo daɗɗa yiide taweta kene hande miɗen jooɗi dow daaɗe kolli amen e wiye mande watti wadde manalla pullo ba e tawno sa yewtama a taw sa batama a taw gorko pullo mo hecca kanti a daɗa kan a hecca kanti a ɓuura ka to lasi so a daɗa kan ɗo ɗiƴen ɓuurani maji fof ko kollata ɗawawi kadi so a wawani bonɗen ko nene bayduru ɗoɗi ko ñalade pullo ba a wasani ñalade baaɗuro marode ledde pullo ñangui faɗɗude jamde jam ñallawal gorko pullo mo dogani ñalloɓe yiwani ñaago toɓe tawana ko tawena fowde ko tawaji ngare mi woni adata yimɓe jeehe mi wona nawata yimɓe so mi woni nane wonde e fodde wonde e hande wonde fof wonde nde tan ɓuuri e ba Abou Alassane aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko a yii neɗɗo so wiyama ko pullo ina hani tinno ndima ko yite mum saabu wonde pullo wonatimo weeɓani pullo ba aduna e tati a ɓurama yettama hertama yettama yetti Allah yettama partirde kalda e ba Abou Alassane jamde saƴiri jamde jaam ñallawal e dow inde ba Cukel Samba ba Mariama Ali e dow inde ba Boma Kulle e ba Ɓalejo Ali billal Birama Jinere ɓe gosaka ngaari ñande meɗen e Fodiya Mamaleji Aynaɓe nayyi ba Salamata Ali e ba Ruƴi Ali ba Kumba Moutar e ba Penda Moutar ba Mouré Balal o waɗa 1000 ugiya ujunere mbuɗe e weltare gueloɓe jus ana wonde e canol ay so mi arti ɗo noon Diallo Oumar Paali bomin noddita ɓe ɗo ɓuuro noto jamde taƴori jamde jaam ñalla wa
e jallo paate demba haɗa ɗawani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala jeey ñagotoɓe dimana ko nawluno noon antinoma bawɗo bakki elam subhanahu wa taala jallo makko mo maliki ali barka nayyi ayoti jallo yero demba jallo adam mamadou jallo jami mamoudou bayla bocar billal birama jinere ɓe gosatake ngaari ko ari debbo kosna ma so ari gorko makko to ko faɗe bandinen ayoti jallo mayrak sien toujours eɗen kalda e ba abou alassane e dow inde ba paate ɗum ba kadoy guɗo samba ururo ba bala guɗo samba gorko ururo kanno mo bonnani pulago tawa nafa tawena fodde humto haaji e wondude e jallo yero o witama mandi ma guɗude no foti e wondude ba baba galo ba kumbiya galo e ba demba galo e joom suudu muɗum weñitani ba jaari inde maɓɓe ñamam min ɗuɗi eɓɓuɗidiren ɗuɗe weltare man na bandiraɓe ko beltiɗo kanko ba abou alassane ɗo ba sa fonni ko foti ko fotani wallahi ko ɓuuri ko tikkat kono adama so mbaɗinana gawri so tappa men nama ko yiyata ñaani somi arti ɗo ba hajirato abdoullahi mi jeyta ɗum billal birama jinere ɓe gostaka ngaani e ba ahmadou abdoullahi ha yetti ba saydou jangga noddirteɗo abou noto e ba ganna samba yeru ɓir jang haɗa andawani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala jeeya ñagoto ba hammadi buuri albarka de nde meɗen e buddi jallo jibril maled noddirteɗo mayru noto jallo moussa bocar jaw abou mamad demba ceerno haɗa andawani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala jeeya ñagoto ɓe jaam sadir jamde jaam ñalla waalo e jawo demba nduuɗo sane demba aboubacar sane balaman samba biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni so neɗɗo biɗo ne wawi ko wawa a yi aduna e tati a hulama a yettama a hettama a yettama yitti allah yettama a hulama a yettama kon lamen wano hanki nangaɓe mbiya nangaɓe kaɓa nangaɓe doka a hettama a yettama jibina ɓiɓe rewɓe yon waɓe no jallo kumba joni walla wano debbo dialalo kanno bonnani pulago baramata alpha kay debbo dialalo jooɗi leydi france walla wano debbo e mbal sina mina samba e madame dane guelone gangal kala ɓuuri bonde welde dane ba aissata samba amadou walla wano jallo siroy saydou samli ay so hawri e ko wayno demba walla pa daliwetuma ko kaw walla wima baba aɗa yettirma o ba a yetti allah yetam mbaɗum ni daña jawdi ndenda hen imma e bamma mbaɗirana hen miskiniɓe fi sabilillahi wa rasuluhu ñama kala je ñagotoɓe so gari keña hen neɗɗo kay ma moƴƴa yumɓe baba moƴƴe goore ɓe wawa ɓurde ko ɗo ba gayero faade kalten wiɗo ba abou alassane yewteteɗo welti hen no fewi o weltinira ɗo ba abou alassane gorko fulɗo jewteɗo e jallo yero guedda ba ousmane demba jallo kumba jorol billal birama jinere ɓe gosatake ngaari ba amadou pate sokalido e sokalido saydo ba haaji yero 1000 francs CFA e weltare man no bandiraɓe ko beltide arte sonta soya sontere bomi ñakkire subbay babuye kamaye o wawata ko weltade hen o weltira ɗo yimɓe sehilaɓe e yaadi e dow inde so kaaliɗo tawi e ba Huseyni Abdoullahi
jawo Abu Jamil to